طال الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma habiban, e nguurndam ma Muhammadu ɓi Sa'iidu. Jokollo daneejo terɗe, daneejo ɓernde. Musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Gunaas TV, calminaali tedduɗi feewde mon, kala ɗo mbaawɗon taweede e jookli ɗi. Sikki alaa, ngonɗen ko e aljuma na hawri e 14 lewru juko, hitaande 2026, kono kadi mbiyen na hawri e 30 lewru dewo haaraan, hitaande 1448. Ɗum ko caggal fergo Annabi sallallahu alayhi wa sallam. On faami, jaltal ko aadi yontereyankeejo mo rewɓe Madina Gunaas ngaadi waɗde e kala subaka aljuma, tawi woni faandaare nde ko arde ɗo e galle Khalifa tedduɗo, Ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba, salminde e juuraade, haani e ñaagaade duwaw. Ndin ɗon aadi yontereyankeejo, mbiyen yuɓɓinaama e oɗo ñalawma hannde kadi, ɓe mbayniima e leyɗe ceertuɗe, ceertuɗe fodde leyɗe 18 ɗo e wuro teddungo Madina Gunaas, ngam arde dartude nden ɗon moƴƴere Allah, kono kadi gili e mawɓe haa e sukaaɓe fof en dey ngari ɗo e oɗo ñalawma hannde kadi dartude nden ɗon moƴƴere Allah nde nganndantoɗaa ina heɓee ɗo e kala subaka aljuma. Ko yettude Allah no feewi noon, musidɓe tedduɓe, minen ne ko aadi amen e kala subaka aljuma, arde ɗo e oɗo nokku mo nganndantoɗaa ko ngal ɗon jaltal, filmande mon, maanaam rewinanaade mon, maanaam arde ɗo filmande mon ɗeen jeese ɗe nganndantoɗaa ko jalbooje, tawi ko soknaaɓe wuro teddungo Madina Gunaas, ɗeen jeese jalbooje ɗe nganndantoɗaa ko jalbirɗe diine l'islam, kono kadi mbiyen ko jalbirɗe ɗo sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kono kadi mbiyen ko jeese ɗe nganndantoɗaa ko jalbirɗe ɗe laawol Tijjaani, jagguɓe laawol Tijjaani ina mbirda subaka e kiikiiɗe, ina mbirda laaziɓe wajifa, kono kadi janngooɓe Jawharatul Kamal, on nuuru feeñi e nder, on nuuru naati e nder ɓalli haa feeñi e nder jeese ɗe. Minen ne kadi e kala subaka aljuma emin ngara ɗo ngam dakmitirde mon, huccidde e ɗen ɗon jeese labaaɗe ɗe nganndantoɗaa ko soknaaɓe wuro teddungo Madina Gunaas. Onon ne kadi oɗon kollita weltaare mooɗon, gilli to bannge commentaire uji mooɗon, haa ni e to bannge waɗde vidéo ji ɗi partagé, kono kadi haa ni e denndaangal geɗe mooɗon ɗe nganndantoɗaa oɗon mballita min e nder geɗe ɗe fof de, emin njetta mon, kono kadi emin njaarna mon, emin mbiya mon njokken golle tan. Ko minen ngoni gaa, ko onon keedi ɗo. Fulɓe mbi, junngo wooto foɓɓata, juuɗe ɗiɗi coɗondira laaɓa. Ɗum noon, jokke rewinda tan so hawrite weleede jeyɗo. Eɗen njetta noon banndiraaɓe ɓe nganndantoɗaa, e kala sahaa e kala waktu eɓe njaggani men e nder golle ɗe, kono kadi eɓe mbaɗa balle maɓɓe e nder golle men ɗe ngonɗen e gollude ɗe. Eɗen njetta ɓe no haanirta ni yette. Kono kadi eɗen njetta heen musidɗo men mo nganndantoɗaa ko Abdoulaye Sy, Seydi Sy, Sy Sawande. O jaaraama no feewi, en njettiima no haanirta ni yette. Ballal makko yettiima men, o jaaraama no feewi, en njettiima no haanirta ni yette. Ko noon njettirten goɗɗo mo nganndantoɗaa ko Mouhamadou Niane, gorko Diawando jontaaɗo, kanko ne kadi o jaaraama no feewi, en njettiima no haanirta ni yette, o jaaraama, yo Geno sellin doole. Kono kadi eɗen njetta Mouhamed Bamba Ba, kanko ne kadi machallah ko gorko tooro, tawɗo ganndal e needi, kono kadi tawi moƴƴere, o jaaraama no feewi, en njettiima no haanirta ni yette. Kamɓe kala balle maɓɓe mbaawi yettaade men, ɓe njaaraama no haanirta ni yette. Ɗum noon, emin njokki waɗde ɗoon affiché numéro amen, woni faandaare nde tan ko renndude e mooɗon golle ɗe. Gooto kala noon ko yiɗi barkinoraade e wallitde min e nder golle ɗe, ina bisma gila to bannge ngalu haa e to bannge ɓeydaneede haqqilantaagal e ko nanndi heen. Numéro na waɗi WhatsApp, na waɗi Wave, na waɗi Orange Money e geɗe ɗe fof. So a yiɗi jokkondirde e amen tan, ko e on ɗo numéro woni ko ndewata ngam njettondiren kumpa so hawrite weleede jeyɗo. Musidɓe tedduɓe, oɗo ñalawma hannde kadi, no paamirɗon batu ngu ni, ko ceerno men, ceerno Ballo almuɓe o, ceerno men, ceerno Ibou Oumar Ceerno, taaniraawo waliyaaɓe, mo nganndantoɗaa ko ceerno men, ceerno Ibou Oumar Ceerno, machallah, konnguɗi koye makko woni ko mbayni, no woowi waade ni tan, wasiyaaji makko laaɓtuɗi, kono kadi e laaɓande dental ngal reedu, kanko wiyetee ceerno Ballo almuɓe. Wadde eɗen njettira Allah ɗin ɗon konnguɗi, yo Allah rokku men nande ɗum e naftoraade ɗum fof noon. Kala nafooje ina coomi e ɗin ɗon konnguɗi ɗi nganndantoɗaa mbayni koye ceerno men, ceerno Ibou Oumar Ceerno. Ɗum noon, jokke rewindaade tan so hawrite weleede jeyɗo. Jooni jooni o, alaa no mbaɗten so wonaa taw ko en njahat ndewindoyoɗen ngun ɗon batu ngu nganndantoɗaa en mbaawi ƴeftude ɗo, tawi eɗen njaada e musidɗo men ceerno Habibou Agne mo nganndantoɗaa ko joom Yarlitaare TV e yeeso ayaawo ngo. Ko musidɗo mon Ousmane Camara Guido Leñol. Ɗum noon, jokke rewindoyaade so hawrite weleede jeyɗo, alaa ko jogori humpure mon. Ceerno Habibou, njehen. Yo Allah humto haajuuji ɗi. Yo Allah jaɓan en dewe men Allah fofof. Yo Allah yaafo en pergitte men. Yo Allah feewnu en, o feewnana en ɓesnguuji ɗi. Yo Allah waɗ en heeriiɓe almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waɗ en jaɓaaɓe, jaɓanaaɓe. Yo Allah waɗ en hawruɓe, hawridinaaɓe. Yo Allah ɓeydan en newuyaaji mum keeriiɗi, wondude e ndeenka makko. Yo Allah juunnan en nguurndam Ceerno men radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waddan mo heen cellal e semmbe. Enen ne, yo Allah rokku en fanndinde almudaagal men. Yo Allah rokku en rewde e pele maɓɓe, e ñemtinde ɓe ko suuɗii e ko feeñi. Bijaahi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Barke Ceerno men e seeremɓe mum. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Ceerno wi enen ko ɗum tan woodani en. Woodani en tan ko yettude Allah subhanahu wa ta'ala. E no njiiruɗen, o moƴƴani en to diine meɗen, e to sunniyankaagal meɗen, e to tijjaaniya men. En njii moƴƴere nde o waɗani en. Omo woni kadi e waɗande en. Ñande fof eɗen njiya ɓeydaare. Ñande fof eɗen njiya ɓeydagol. Wadde enen ne, ñande fof ɓeyden moƴƴinde, moƴƴinde diine o, moƴƴinira ɗum sunna Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallama. Ngonen almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tidiane, radiyallahu ta'ala anhu. Laaɓɓe, laɓɓinɓe, yiɗondirɓe sabu Allah, moƴƴondirɓe sabu Allah, jokkuɓe enɗam hakkunde mumen, ndeenondiri hurumaaji, ciforoɗen noon. Ko ɗum woni ko njannginaɗen, ko ɗum woni ko tinndinaɗen, ko ɗum woni ko kolleɗen, ɗum ne kadi woni ko njiiɗen, ɗum woni ko ngannduɗen e Ceerno men radiyallahu ta'ala anhu, e needi makko e meɗen. En nganndaa goɗɗum so wonaa ɗum. Tinnoɗen e ɗum, tabiten heen, kala no eɗen ɓeydoroo heen, ɓeyden waade noon to diine men, e to sunniyankaagal men, e to tijjaaniya men, e to koddigal men, e to jikkuuji men. Tinnoɗen heen no moƴƴi, mawɓe e sukaaɓe, tinnoɗen heen no moƴƴi. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Enen kam ko enen en kollaama, kadi en njiiri gite men, eɗen nganndi ɗum ne kadi e ɓerɗe men. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Heddii tan ko tabitde e ɓeydaade tiinnaade, kono alaa e men majjuɗo no foti moƴƴinirde, wonaa to diine to, wonaa to sunna to, wonaa to tijjaaniya to, Wonaa to almudaagal to. Wonaa to jekkere enɗam to. Gooto e men fof ina anndi no foti waade heen, no gollirta haa moƴƴa, haa feewa, haa tedda. Gooto e men fof ne anndi ɗum. Wadde ɓeydoɗen tiinnaade. Yo Allah newnu, yo Allah wallu. Eɗen ñaagii Allah subhanahu wa ta'ala e njurumndeeru mum, e moƴƴere mum, e ɓural mum. Ndee ɗoo huunde nde o holli en, o waɗi en e nder mum. Eɗen ñaagii mo yo tabitin en heen, yo tabitin en heen kaaddi nguurndam meɗen. O newnana en gollirde ɗum no weliraa, no Nelaaɗo makko weliraa, e no Cheikhana Ahmada Tidiane weliraa, e no Ceerno men weliraa. Yo Allah newnu, yo Allah wallu. Bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Kala e men jaggunooɗo wirdu ndu ene wirda, yo ɓeydo tiinnaade heen. Mo suwaano jaggude yo jaggu. O gollira, o naftoro. Yo Allah newnu, yo Allah wallu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ko fode. Hofu koyɗe maɓɓe. Njiimi alluuji mon so Ceerno haali ndefton heen. Hofu koyɗe maɓɓe. Njiimi alluuji mon so Ceerno haali ndefton heen. Wiyee ba. Siñiiƴe. Mimarak. Alif. Laam, laam. Haa sagiiru. Alif. Laam. Ara. Haa tonngu. Miim. Alif jowɗo. Nuunarak. Alif. Laam. Ara. Haa tonngu. Juburiya. Miimarak. Ndeɓen duwaaw Fatiha e Salatul Fatihi. Amin. Yo Allah jaabo duwaaw. Jaggo ɓiir. Ne woodi. Ar, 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 hajji. Mbaɗe ko yaawi seeɗa noon. Ƴeew haala maa ko Allah tan woni, golle maa ko sunna tan. Tijjaani o ne o jokku tan, waɗi juulɓe ndenti Muhammada. Nguurndam ne ittiɗo maaɗa kay, sabi faabu maaɗa e juulɓe kay. Miɗo anndi yimɓe ne nganndi kay, ɓure maa Habiibu Muhammada. Ƴeew Fuuta fow ɓeen kam njaɓi, eɓe Allah anndini aan suɓi. طال الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma Habibam, e nguurndam ma Muhammadu ɓi Sa'idu. Jokollo daneejo terɗe. daneejo ɓernde.